وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أري مصيبة يلبى تدوبة تدير بدين الإسلام. باوين يتدى الله وكانكو بريهانو ده كيرتا كونفو أي أتجيئن وادي إن يلبى أتجيئن كادي وادي إن بني آدم. سي الله تغنو وادي إن نجى hay hunde awawano ko dun jabayno da so tagino makade wadi na manu beum ma bali ko dun kadi wonayno da awawatano ittude kono falira o woni ko wadi ma fi ayi suratin ma sha'a rakkabak ko imbadi no yidi o yubbindirma nini hiden kader julirde meden do so ndari wobbe na o do ko danejo o do ko balejo dun ko hakkunde meden do enen do fop se yalti yeyi hakkunde almambe ben do fon tay fof koy balede haray goto rawde ko mbadi no faala o wadi ray ma kadi sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha ngaraka alla pentata goddo kan pentir mo wadda bani adam on hay goto wawa mojji go sifa um pentiro o yeyi bibbe dido be way redu wotru hala ko siwtaabe hala be serti seeda couleur ji din pentir ko be wada ko hala no serti ko do wiyete alla den hani weltonade odo yetta odo ala yurmeteedo goddo buri alla ko yurmete kon fo ko alla buri si alla feji haray ko neneejo ko yurmete kon biddo mudo kono bawdun do fo o tagi yite o tagi kadi aljanna o woniri ka deftere makko ini la amla anna jahannama ni wondi yite jahannama ngange fo heway kono o wondari nato be ben fo luttoye kon non haray rew royte ton wa in minkum illa waridha ala hay goto e modon sina o jolo yeyton bimaana ala la wor ka wawete rewrugol yahin aljanna sina ka hore yite ko do wiyete sirata yo alla lumbino ye amin ko do wiyete alla o do non o neminiri en nemaaji din di fap majji ha kanko tigi o ewni ka qur'ano ini wa inta uddu si on ari limugol si on kontini matallah nemaaji ko alla nemini on kon la tuhsuha on wawata andugol ko di jeli on wata di moftugol on wata di rendindirgol cede mudum adominata de yewtere anden alla no neminno en nema ko e de balle do anduden depuis mois de mars anduden jaka dun yo ko nema ko non woni dum yaltugol lere mo fala nata lere mo fala werno be ni a partir de o lere o goto wata yaltu on fo heji den ka ciodi jaka yo har yaltugol lere mo fala dun ko nema jaka yo en andi jaka cellal ko nema men leydi kam e wonno to hari sonnaajo susta wadugol nigab sa wadi nigab ko 150 euro be yobi nayma hande galam wadar nigab gorko e debbo ko jelo ko 250 euro dun ko nema mola nado hande taskade mun si dun non feji juulenge o wiyeteedo muhammad sallallahu alaihi wasallam alla tagi ko tagi kon fop o yeti en woni ko muhammad o do buranila on fop modo mi do yidi on kono ko muhammad buranila o jonni ne la rasulullah sallallahu alaihi wasallam valeur e teddungal tawata hay goto wata hebude mudu alla inni wa kana fadlullahi alayka azima muhammad ural ko mi yetti mi wadi e dow makon ko mawni kala ka wowluda inde alla si tay ko yo marsu ko be watta do inde hombo muhammad sallallahu alaihi wasallam o inni ka deftere makko ur in kuntum tuhibbuna Allah si tay ko gonga hido yidi Allah hara ko gonga do yidi Allah tigi wo fattabiuni on jokkayla min Muhammad tuma jokkudo Allah wo on sayno yuhibbukumullah ko on sayno si Allah yida on mafhumo ko fani der ton kon fodde en iwtirari bawo ne lado sallallahu alaihi wasallam hara Allah wo yidari si ko yo yidu en ko be iwtiren bawo Muhammad sen hebay jango mojjo ko be iwen bawo Muhammad sen heba ngurnda mojjan ko bawo i bawo be iwen jokke Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla wado e nyentine do sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam o inni aya go intuti uhu tahtadu pe wangal on andi on woni hore gonga wo tuma yutir do bo Muhammad son doftike Muhammad haray on feewi ko dum holli tanki on dofta ko ni lado sallallahu alaihi wasallam haray on feewani yalla wado en doftata de lado sallallahu alaihi wasallam bawo be do dido fejjude
kombo Allah addi don 3ème position on ko nene men e baba e mere yo Allah yafano en fati den boyini da en kadi e wurbe be nelado sallallahu alaihi wasallam be maki honno worida rabbi welaye joma on yarlagol jomangol yo Allah weltanuma fi ridal walidain no e weltingol nene ma e baba e ma fodde nene e baba no weltanima andu Allah mo weltanima si nene ma e baba ma tikkanima be seytinanima be weltanakima andu Allah no seytinamma sa mayi e der mudun ko yite yahata du yeddoniraka e mudun Allah falata ko falaka ko juluda o falaka ko horuda o falaka ko hajjuda o falaka ko zakkuda si amayi nene ma e baba ma hino te seytinamma bay pellet be yamirtama yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala ile ngandi ne laado sallallahu alaihi wasallam e ngurnda mabbe sahabaajo goto hewti ka umaya bayo hewti ka ufato be longini mo kalimatu tauhid yo wi la ilaha illallah kongongo ronki yaltugol ka dengal dun do ngaldini sahabaabe wori dudo ene laado tawano do khazwatu badr be ne laado sallallahu alaihi wasallam inno onon do golle kala ko faala do Allah weltandike on hewta ka umaya ronka wolgol la ilaha illallah haray problem hino ka ner famito be nulani ne laado sallallahu alaihi wasallam be ni ko honno wadi ne laado landi mo ene yumma maye bemma no wuri o inni o way ko yumma antum wuri be ni no dano yela yumma makko be noddo yumma makko be ni ko dun woni hakkune maangi o biddo ma o inni o mi o tigi seytinani o ngurnda an e maydi am mi weltanaki ne laado sallallahu alaihi wasallam e maaki addo ye ledde be addo ye ledde be ni hubbe be hubbi yite nge be ni yette mo bugo dom mo ka der yite to on sa yumira on inni asunna e biddo an on e giti am himo wuri mi do wuri ne laado sallallahu alaihi wasallam maaki woko nge yite do buri mo fandande dinge o tawoyta ngel lakar bay ko tongi mo nato e gol yite ko mayde ko dun do woni problem si tay a yaafike mo haray hande gadi pellet ko aljanna wodani mo sa yaafaki mo ha o mayi aray ko yite wodani on sa yumira on inni o mi yaafike mo ka yumira o wino do mi yaafike mo mi munyanike mo mi labbini ga bernde anga sahabajo ngini ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wonki ki yaltirido dun do si tay woni ko fewdo ne laado e kambe e sahabaabe ben fejjiri dun do ni ko non sikude en fewndo ko pay kun jagganta baabe mu mayum mamudo dare o jiwo meden o bobo do ko ko woli do mi anda si mo famiri ko ngudi no mi famiri den gogo taw ko buri langal dinde den taw wano o bobo jibinaado leede porto do tawata no wodi buy ko jokki e leede portugal harana jangugo harana wolugol pula ngangal o wowli do sina pay ko jibina kun ka fula wa wata wode sibangal hide weltano baba e makko e yumma makko weltano karamo ko makko ben etibe ha ankodi dun do ka hore makko dun naati ton waawi fillitaade dun do ka juulire do yeso be moko baabe do ko fa para o panikaaki hay hunde zalika fadlullah dun do ko ural Allah ko nemani mido toro Allah yo Allah yobu mawbe makko ben e karamo ko makko e kanko ko buri mojjude jondi o do yo Allah boodu balle o jiwo meden do wurna mo wada mo barki e makko wada mo ardotodo ka dina e ka dawla kadi wada mo doftido nene baba ya rabbal alamin dun do en fop meden kala jogido biddo no haani yettugol misale dun do sedi sen wakkilige tun sen elti tun jakano elto ko innay ben harami bibbe ambe wolta pulal mi sikki tun hande do bay o do kadi naaw jangangal futa mi anda ko pelleto waray na futa jalo woni ko waray ko heba ko do heba e der alman do yalla wurnu wada barki amin o do himo hana wada nede duwa bimbe ku kikide yalla wurnu wada barki e makko sa duwani ke goddo pay ku ngayni yalla wurnu mo wada barki e makko waray hatti sa duwani ke goddo ayni yalla yobe ko buri mojjude e joddi haray hatti ala yeso to ko no buri mojjude e joddi ko aljannatul firdaus ilaala ne laada sallallahu alaihi wasallam maaki wo son toroto aljannatore honno firdaus ilaala aljanna burdo towude o ko on don hikkondire arsi rahmano allah himo dow jannatul firdaus ilaala himo don ka wiyete do wasila do ngandi si salli jo ngayni no dingol en janga e don du'a inna allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima kono ki yaso don ati muhammadan lil wasila on wasila don non ko wondo hakkune jannatul firdaus ilaala on e arsi allah on ko goto petno wono itay kum place on don ne laado sallallahu alaihi wasallam be maaki non min kadi min muhammad mi do faala harako mi wono itay on place don vip on ko don tigi tigi woni yo non be yini wo kala to ranido be yo allah okku be kum place mun don kambe kadi be tefano yeymo yawmal qiyam
haray koy watta hakkil ka salli jo ngay noddingol wo koy wadu on droit donc en torani ke yo Allah okune la on place donc kambe gari be tefanu en yawmal qiyama yo Allah wadu yembe ne la tefanu ta yawmal qiyama amin si dun non fejji jarnugol mawbe mede hande se ngari hiden jodi e der leydi burni jogagol dole e der europe dun ko alma hiden yewtude fi diina ndare nokku ka wonnen do ko nokku transformado waylaado na diina wolete no do no gasa ko no woni arambe e wolugol inde Allah e o nokku do as-sabiquna al-awwalun adibe e arambe mawmem e me makay wo adido o adatake haisi tawi non himo hewtite kono goddo wawa madade do si woni ila yawmil qiyama kono ngadi fudda do fiyo inde Allah wole o nokku do yo Allah wada mo joddi aljanna yo Allah wadu nyande go o hara o batiman do fop o waylama wonti hande gade suudu nokku ka Allah rewete ara ko juude meede woni baa dum do musibe julbe teddube en weltani ke dudangal yo Allah wadu barki e dudangal adinobe sincugol dum do ben yo Allah yobirbe natal aljanna artube baawu mudun no denki haka hewti do fewno do yo Allah dankoro yo nika aljanna makko andeji e soxlaaji ko jogi don yo Allah ittango yo Allah hollu en timmode nyande go haraiden soodi o nokku do harana ko luwa baawu dun do de fottindir do fi wadangol bobo du'a bobo jibinaado mi yetta don ko buri e fandude Allah no inni ga deftere makko e suratu shura ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim ولله ملك السماوات والارض قال الله وداني لام كم مولدين الام ليدين يخلق ما يشاء الله نتاغا كلا كونكو موي واندي ما يشاء فونو ناتوري دون كوماري وونكي كومارا وونكي بني ادم اي كونا بني ادم فوب نو ناتور ما يشاء كلا كو ييدي كلا كو موي فوب الله نتاغا فيونوم اييني كولوي غو دارا تاوا الا كو كانيري وانا كونكولوم kono Allah tagi kunno li hikmatihi ko Allah andi ko fi wonno mo tagani ko kanko mo mari nafore e makko yahi mo tagi bani adama bimbi e kikiide jemma e nyalorba fofango e artirango hino yeddude bani adama Allah kadi bimbi e kikiide jemma e nyalorba fofango e artirango himo jonnude malaikaajo yo tippi ngarsiken o bani adama no nyama himo tertimo don ko fi wonno Allah wana wadande dum ko li hikmatihi ko kanko andi ko wadani dun don ko imma o suina imo woni ka onangiro yamo imma hara ko jarrabu yewodi wona wala de bani adama yonno yakhluqu ma yasha himo taga kala ko fala o hiko yeso don wo yahabu liman yasha inatha allah himo okka mo fala hara ko bibbe rewbe tum wa yahabu liman yasha azkur o okka kali mo fala hara ko bibbe worbe tum woni didi aw yuzawijuhum zukranan wa inatha ma o jillindirana on tigi worbe rewbe woni tati wayaji alu man yasha wa gima o wada category go tawbe jido ta ko fep wala be dimaro o inna an o gorko do sa jawri a joldi a falike a afrika hebata biddo o inna o debbo do kal quelque soit ka rewda biddo ngala nama mi okari ya buli man yasha inasa wa ya buli man yasha azkur aw yuzawijuhum zukranan wa inasa wayaji alu man yasha akima ko di category ji do nay Allah wadi sen dari en fo en tay goto me yaltata sina en der di do annaba ben kadi ko en der di do kadi woni ko classi de yette masalan annabi lutu alayhi salam Allah ko okuno mo ko bibbe rewbe tu rewari gorko sen yetti wono annabi ibrahim alayhi salam yati gijo Allah Allah okimo bibbe worbe tu o rewari jiwo sen yetti burnaado tagge fo ngom dun ko muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah okimo worbe rewbe okimo rewbe nayo e worbe tata wietedo Fatima e Zainab e Ruqayya e Ummu Kulsum worbe be okimo Al-Qasim e Abdullah e Ibrahim woni jeedido beedo fo gadi be faati e ngurnan nelaado sallallahu alaihi wasallam sina biddo goto wietedo Fatima odo kali ko lebbi jeego wonti baaw nelaado o wali o mayi ko do woni nene Al-Hasan e Al-Husayn ko Sayyidina Ali e jombuno o sonnaajo do enen kadi non ko Allah class e do ko en jabu do jaka Allah mu andi fima ko dun do woni ko yidamma ko ni himo okka himo luba himo yidana mo fala worbe si Allah joni ma dun non inno Allah jaarama e der ko taguda ko fop 2 milliards 7 milliards ma 8 milliards e yimbe min a wadi lanka heba bibbe worbe tun Allah a jaarama parce que ko dun do mi handi
nuka sasa joni no la rewbe joni be wona eno bewinalam ko wona sab minati yite jahannama mami wona sabu be nata yite jahannam alla mi weltori ka waddalan dom si tayno mo wadi maka premier category o inni an ko hebata ko jiwbe tun ko ya weltor don kadi wona don kadi weltora dun don man radiya falahu rida sa weltori dun don andu ko wela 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 ye o damma sa seydini dun don andu alla tikkanima ko ya waddon horema so addima non ka 3e category o inni a heba e worbe e rawbe inna alhamdulillah alla jarriburi la worbe a jarriburi lan kadi rawbe alla mi weltani kema mi tori kema tabintin an tabintina be tabintina bibbe julbe fo hore l'islam woni tati so wado yima non ka 4e category o inni wayeji alluma yesha wagima an on a heba ta biddo few a yiata yitere biddo few si masinji adna alla on fo si technology on fop mobodiri be ronke be wawata ma jonnugol biddo tobere ma mani yunen alla wadari ton ko wonata biddo ko ya jabu dun don weltora dun don no wodi annababe be hebari biddo annabi isa alayhi salam o mara biddo few ko en famu dun non annabi yahya alayhi salam be be hebari few annabi yahya annabi zakariya ko aden e babe mum be di don non ko warabe annabi zakariya yawno hawo hebi dubi chapande jeetati o ni rabbi inni wahnal azmu minni washtala rasu shayba walam akum bidu'aika rabbi shaqiya rabbi habli min ladunka zurriya alla okam biddo yarisuni wa yarisu min ali yaqo waj'alhu rabbi radiya bay o wulli o wulli o toriki alla ha alla okimo biddo wiyete do yahya oro wulli ha alla okimo do annabi ibrahim alayhi salam aro hebi 120 dubi noga dubi temedere noga o wulli alla alla hon okimo biddo biddo on wadi hombo annabi isma'il alayhi salam on non kadi binnito yombo annabi ishaq alayhi salam yo non ka o do hebuno hande kay tay debbo no jogi dubi chapande jeenay no nantan 90 ans o hebi biddo dum do fow ko jarrabu e imorde ka allah subhanahu wa taala allah wadani mo jarrabu e musudo kadi mo biddo mawdo no weli biddo fow no weli kono si goddo kadi woni ha woni mawdo hebi biddo tay ko biddo gorko kadi tay ko wonay do annabaajo kadi ko welo welo e hore welo welo allah inni mi do faala yaw hirsamo annabi ibrahim inni mi jabi si mi hebi 120 ans aw ko ralla biddo si mi hebi biddo ayni yo mi hirso ko allubuno la ngande kay sai tani la suno suno ardida fof faray do weltori allah mi nani mi jabi falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbauka fanzur ma za tara ko ayo baba ko ayo bingelan afwan min de hande mi hoydi mi do hirsama ko ndu wiuda dum si tay ko pay ko men ko hande si be jonni ma do wotere mi sikki tum directement me do dele woni ka police kono ko honnu wadi si biddo dofti baba mum baba makko kay dofti no bemmu annabi ibrahima babe makko ko kefero wiyete don azara kono daro e ka suratu maryam ya abati ya abati ya abati alla jokkiniri buri labi nay ko ayyo baba ko ayyo boram baba ko ayyo jibin dola lima ta'budu ko fi hon do rewanta ma la yasma wala yubsir wala yughni anka billahi shay'a ta rew o sanamu baba inni kadi ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabini ahdika siratan sawiya baba mi hebi gandal alla wadi lan annabajo jokka mi tindina ma no feewira e hore la wol islam konu baba mako jabinomo malgre be mako ko kefero malgre kanko woni annabajo o woni jati gijo alla kono jagganari baba e mako enen bibbe ben hiden hani taskade de yewtere annabi ibrahima do kanko e babe mako wondo kefero enen alhamdulillah ko julbe bi julbe waliyabe Allah woni ko jibine be do si deyni ma accu ko ya accu fewno non probleme urdo mawnde o hakkune meden e bibbe meden men kaka jombugol bikunku ina ko do mi fala jombude baba jo ina do welala bikunku wadani l'islam on le no inni haray haray sil ko dun no ko ya jabu ko babe ma wi ko doftoda don Allah wadai barke dawgal maga ko ya jabu don baba inni falaka nene inni falaka innu mi falaka ko nene e baba falaka Allah wadai barki e maade kono indu gol no min ko don mi faala ko min wondata e mun no a wawata subade ka aran hunde anda fi ko wiyete kon dewgal jabu don yo non annabi ibrahim bay o doftino babe makko malgre ko kefero rewaydo sanamu lesaydo sanamu rewa sanamu yeya sanamu nyama coggu sanamu Allah okoroymo biddo kadi on alhali sattudo don biddo makko ngi ya abati fal ma tumar baba wadu kala ko faala satajiduni arma tawalam baba insha Allah si muyo mu'min as-sabirin kum jeyado e munnibe mi yeddata ma mi doftoto makadi mi tampinta makadi gol kongol gol
batti ni moje annabi ibrahim kono sonna jon tay hino prepara kadi gam yesudu ha moji sonna jon kadi ko daro todo ka modi mum inni o daro don o fejjata dum bay annabi ibrahim landige sonna makko de ngandi giggol ko allah wadi kon hakkune nene biddo o inni beygu makko ha hande ne mi yi wanda ma mi do hirsama do hirsa biddo meden bajjo kon nu wiuda o inni ko allah yamirma wadu ko allah yamirma ko min mi do hani doftade allah mi doftoma an kadi fodda yamira allah yeddugol allah o dofti kono baybe yeyi ha al hali won hewti nokkugo biddo on tawi daare do pellet babaajo yurmen den ari no gasa si biddo on gerti do babaajo on forsa kono ka o dofti don hande kadi tay yurmen den duudi e babaajo ko biddo on tigi seeki doloke mum on habbi gite mudun den habbi gite baba de bemmun kadi fi wata o yiwmo ha yurmen den tiida allah tay pellet dole ibrahim a pellet waday ko men inni mo yo wadu ko ko dum allah inni subhanahu wa ta'ala ka suratul baqara wa izibtala ibrahim rabbu bi kaliman fa tammahunna piji sapo di allah jarri borno annabi ibrahim di fop ma joti minodi ko dum si allah inni mo inni ja'ilu kalin nasi imama min mi walete wonande yimbe be fop ko anyentinten annabaabe ko ari ko fo jongande ma annabi ibrahim ha hewtine laado sallallahu alaihi wasallam ko ne laado sakita sappede be inni wattabi millata ibrahim muhammad ko mi faalade ko a jokku dina ka ibrahim wonno e mun kan hanifan kanko deewika feewuka mojjuka wa ma kana min al mushrikin ibrahima on o tawano kay sirko ben fop parce que ko wiyete ko gorko c'est un homme on ko benta ko rajulun ko gorko ko biddo gorko aduna allah on fop dartori sengo kanko tungo dartori sengo o foli kadi o dari feew o yi allah hay allah landiti en ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun kombo e mabbe gubartiji di ndiri wonanobe numurusu e ibrahim kombo e mabbe wonno e gonga si allah hadno don tun aybe l'islam en inna ko oda enen inne ko oda allah jabi woni allazina amanu ko ben gom dimbe walam yalbisu imanahum bizulm be jillindiraali gom dinal mabbe gal e shirku billah on zulmu don sondaro yimo on tawi ko shirka gollal allazina amanu walam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ko be do wodani holare ko betigi woni feewbe be sa teddini a yankina nike a kurkanike mawbe maben allah ittay ka keji ma bibbe teddinaybe ma yankina nay do mem dankotobe ma ila yawmil qiyam sa jaggani mawdo ma allah ittay ka keji ma biddo sonjay do ma adna o sonjo yama kadi lakara biddo no sonja baba mum aduna o sonjo yama kadi lakara ndare isa unga suratul kahf kumpay kum kun sege khidar warno ko kum warna no ado kum helli fede ko bay bem makko hari ko ade mojjo rewayno do allah waliyu allah yo non mawdo wali mayi acci biddo bondo bonu yeydo bawo makko allah non falaka golle ko mawdo on golli ko yo dun do bonu yawmal qiyam allah yamiri o yo ittukundo fap yo elmi ko fo yo warno bay o landano ma woni ko fiidun do bem makko hari ko ade mojjo kono si o jandino ka gandal allah wirningal o do woleno sabu ko lorri baba e makko enen kadi ko watta hakkil ko dun si allah o karima biddo ko jonnuma wo ka jabu weltora jonno hande inde bobo ndo ko bobo jiwo woni ko allah subhanahu wa ta'ala woni ko okki be subanimo kadi inde simi yegitaari ko maryam ko wiyete maryam kaka hala ebre namu arab no wiyete dedo nene maryam on inde makko nen tigiti ko fatuma tabattul jonno ka hala ebre sibe inni maryama ko debbo wada do special fi ko kurkano julirde ko dum be wanno nene maryam hari ko kurkano baitul maqdis on kono inde makko ne ko fatuma tabattul e riwayaaji burdi e sellude de ne laado sallallahu alaihi wasallam e makino wosi allah okkorima biddo jiwo goto ma dido ma tato ma bandirawo jiwo goto ma dido ma tato ne abe needi l'islam andinaabe gandal l'islam andinaabe gandal aduna gal be wurira fewno ka fewni den do e jannay bibbe membe gande den didino ko be konsantirobe wade tawhid ka berde mabbe be anda allah sifaoji o meden jangudo do accitembe gari be jangu e gari technology gandal fewndi gangal leydi ka be wuri o e ko fewndi adna on kon wo be janga dun don kadi fiino be andira ko honno be wurirta dun do ko wajibe hore meden enen mawbe men ko fewndi won ko fewndi ko dum ne laado sallallahu alaihi wasallam sappinanno sahabaabe be ni wo allimu awladakum janne bibbe mom be honno wo arramiya wa rukubal khayl ko honno daga wal famporte e ko honno kadi puccu doginirte
fewndo on say hari ko dum non fewndi non ene hande ina be jam gono dagal fembor la ko dum famugo nasu jidi labira ko yo sansu ite gonno ka dagawal ite ga pucci watte gonno fewndo ko be jangu anglais be wawa dutch be wawa technology hara informatique on kala ka tapira hebe andi ko woni ko faada biddo ma on so andi dum ka technology o woni economist jo woni ingénieur ji o loddano e l'islam e on do men mo woni e mudo kono so andari dun non o andar l'islam on ka sodo so jangoy dun da tum o sonjo e hore mak o sunjama dun ton so yi jonne ngal gandal do ngal jangataake ko baye en jannar bibbe membe l'islam ka der sodo si be fami l'islam ka der sodo kala gandal ngal be jangoy yasi non ngal wairi wono ngal wairi ngal battina e mabbe l'islam on battina e mabbe ngal gandal be wawa ngal noddirande l'islam jonna yo mi se didi pet mi fejja do bay ko malo ida andina ko qur'an ka der sodo naba ko do so e gol balon kun zo balon kun wawa lere julugol woni vraiment entraîneur je makko min de mi julay si tawi tun ko capable hara equipe on wata wonde baawo makko be jonna e mo tan o julaya parce que porto be be fala ka labar be fala ka kan be fala ka bawli be fala ka rawdi ko be fala haaju mabbe goni ko gaindo haaju si a gaini haaju haaju mabbe hino e ma sa gainaari haaju haaju mabbe alaima don woni go dida bunno si fay kungun andi l'islam ka sudu o yeyi joni o evoli moja moja ga balon hande ga ina de haton jin do e julirde hare de haton jin do e 100000 euro do joni o si moja do contrat goto mo 500000 euro be makko ina hare do julirne no haton jini hare si tawi 500 si 100000 heba ki do hare julirne watake sodede o ina baba joni yetteda 100000 dum hayna hunde non kon watta dum ko bay l'islam on fa mama na balon on harmi kono balon on zuirte do woni ko harmi wona télévision o woni ko harmi darugol ko ko darete ka télé ko woni ko harmi e wata harmi gol télé kon non e harmi nay goddum go ko darete ka télé saoudi ti télé on ha gayni audi ti don harabe juulude makka goddo ina darugol ko sudai si en juulata no harmi o way wallahi dum no dagi kono sa dibbi a fejji do yeso a yi goddum don ko do ka darede a dari dum non ara hino harmi bi mana harayna télé on harmata ko ko darete ko ka télé woni ko harmata balon on kay na balon on harmata kono balon on fijirte non e fijay do balon on ko no woni ko harmata daaba on hino wade no keli fop e fo en nani ko fejji ko masalan jerjo meden goto mali en jo julirde espagne do be yeyi haabe hewti e crise mo walna do tay julirne ko luwande yonno ko luwa ko yeyi ha ko duwa yobede kon fawodiri tay hande kay si dun do yo baka be yaltinay be ga julirde julirne soke be yido ye musido menen goto tabbaydo balorre mali en jo sim yegitali ne ko frederic kanunte o do tigiti ko be yeti mo haray wallito men fi ko yobiri e luwayew kon no moyni yete lango jelunde yeyetede fo arna fi luwayew be yeti mo konti kelen kelen goto hati men yabe do yaw sodon o li hande gadi yor yob luwaye hande gadi ko onon jey ko l'islam jey balon on dagi ga dagake o dagi ga o dagake misiki don don haray en innay o moji ga o wadiri da'awa ka balon o wadiri da'awa ka balon bay koy men koy ko yen wadiran koy no mawmen be wadirani en non mawbe men en be ajjatano yalta sina tuma de be tobbam ma hagasi be jannama ba wannama sigi be finditanama haysi be firanari ma on gerdai ha be na tippini de wotere gerdon don ha heba lakhlari o goto harani ko jolira ne da yalta be wasiyo ma piji didi binna awasa julata ta neldan ko falla ko sa neldi la ngara bi falaka bi yarlaki tawhid molana do sa julata wata neldan nelado sallallahu alaihi wasallam wasiye mabbe sakiti don mobe safi mobe wasi yonko be fatoto ko dum be wasiro beini as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum julde nen julde nen julde nen e ben sonnabe be Allah subhanahu wa ta'ala wadi e julde modon ndare mawme men ko be wasi ko daron ko nelado wasi ko daron taw ngo goto ko dum holli mawme men hibe andono dina haysi be addanta ma hadith on en tori ki Allah yalla ya ho fatibe be jonno si Allah arsiki ma o jarri be rima biddo ko do wonno shahido ani imo needi l'islam a janni mo de gande de wiwuden do ado mi fejjude mi yewta do yewter no gasa de wada polemique seeda si goddo landike ma est-ce que biddo mebe no wayo jangodo fi won gol avocat imo imo wayo jangude mo wayi jangude so jangi joni himo wayi defando de julbe be ga woni avocat do enen de julirde ga wonne do se hebi do probleme ko no da boyde nayina yada daro yeso lamu be na yetto avocat si dayne yi de ngal do joni fatumata pinta madum be julbe jangude o maryama baylo ma aisha to mantaki ne de goto e mabbe ko avocat jo yeddudo
inna mbongi da andi l'islam mbongi da andi ko fiwondi den do kon haray mi faala ya defonde dossier est ce que yettu ye goddo go mo na julde acce ngodo se inni non be jangata dun non ko no wi rote goddo go defande hay nanugol tungi ne maydo avocat yo debbo pullo kadi dun no dagi waden dum se inni be wawata jangude ko dum holli haray ne gade wawata da boy go avocat jogo se inni be wawata jangugol ko dum holli haray ne gade wawata wurgo ni leedo haray sellanta en ko en yeto be waden condition ji ko honno be wawata wonirde e mudum ko en yobinde ko wiyete kon kulol anda kala ka be woni yarude l'islam hino takko mabbe yobe wadu l'islam on priorité yobe hikkin dun do yeso be andita be wuri seeda be maye poma si be andi dun no be wadi ka berde mabbe kala ka be yehara be wonde police mabbe si goddo andi l'islam a fami l'islam a gollitiri l'islam a fokkido ti wadugo goddo dun hara Allah no rentuma do hula Allah ko den tobere falno yewde yo nonno ko en uditu dambugal gal haray sakkaaki be jangugol piidi fowno harmi sina dum be haray hote fulawa der jetten keri jede haray remen jodden ton amma se woni do ko be wade integre den e der societe jede sina dum nyande be haray de wonti hobbe nyande be haray de wonti hobbe so yido joni goddo ari do joni jibina do fulawa njandi to mawni ton ardi do dubi noga dubi chabandati hande o wola hala almarre nden do docire nden buri pulanga kon way dum ko wakilare vouloir c'est pouvoir ça décide tout wawgol goddo pellete a waway dum non hande gani dila mun non kadi no gasa wobbe ina jonnon accitugol hore nden yo biddo ma on buumo ha mo ya wara haka dambugal lekko o nata o itta o nata o janga so yalti o watta dum nyande o gayni jangoy goldo hetti kaydiji makko di woko kanko andi ko honto jannoyta ko kanko andi ko honno janniroyta ko kanko andi ko hombo gollanoyta so hetti diplome ji makko din tay joni ko excellent no kasa nyande go yaho ya haka decision ji jettete ton wonne ma goddo buumota ko yaaka lekkol tiggota ko yaaka lekkol no kasa ara mo tawa be jettaybe din decision o ina bon dun do ko liberté mo be wadno falira kono stay en marathon goddo ara wawata wawgo defonde de dossier ji men mawmembe be makay wo sa tawaka ka gatore kafane nen sendete don ko tawabe be ndebe senda do mo be heba ko mudum be anditama be nokkanama haray tigiti on ko hebata ko nginye a hebata mafe haray ko wattan hakkile dun uditen hakkile faybe meden me uditen hakkilaji meden ni wakkilo den jangen gandal adnagal wuri den jangen gadi gandal adnakal gal mayire dalilan e de yewtere do ne laado sallallahu alaihi wasallam be maki onno man arada dunya kala e modon falaado aduna hara ko adna pet falaada fa alayhi bil ilmi woore ko yo jango porto ben kambe ko do be haaduno e hadiso meeni ko adna pet men fala be jange yi hande feewndo ko be feewndi mido pengi do gongel ni mido wolde do der juule ne fap no nanude ko gandal wadi dum wallahi ko gandal wadi dum no sina dum si benen ko wonu maani den fulawa ko simido wolde do goddo wona do goddo wona be nanti naka kambe non be jodi be etidi ene jodi o buyi wowli dum ne wotere be eti haabe hebi gandal mabbe gal be yanyi hakkile dem be wadi kun do min tummi wawray do wombe to fop parano jenti man arada dunya kala faalaado adna fa alayhi bil ilmi haray ko yo jang be maaki kadi o man arada al akhira kala faalaado kay laakara taw gol joyi makko fa alayhi bil ilmi don kadi ko be janga aarifuni qabla an ta'buduni ande lan ko adi o rewde lan fa illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni so ganda lan ko wawete rewde Allah e wawata ay men fokiti Bruxelles argo l'alman do ko cheikh mala nabani men adresse ha men gay men tapi ka GPS tak tak be ine der lere didi haray on hewtoy ka wondo yawde do no men wonay yaade mo ina rewde ka nano rewde ka nyaamo rewde ka nano yehe tuduru ay der dido ha men ari men yewti be nyom hewti ka fokiti don do kon wadi don do wallahi ko gandangal gandal bantay fi yimbe jaasunobe majjere libay fi yimbe teddunobe kala faalaado teddungal adna e laakara ko yo jango jokkal islam jonno be ni wa man arada huma ma'an sida faala adna wo laakara wo gonnu kay watta faalaihi bil ilm haray ko be janga kadi faalaado adna faala laakara ko yo jango faalaado adna tun ko yo jango faalaado laakara tun ko yo jango hay huunde waawa marsugol e baawo gandanga ko be wakkilo den jangen non enen julube non se wakkilike tentini enen be Allah jarri bodi argol gaabe e heba e ngurnda mojjan se wakkilike kadi hebo e laakara jango mojjo yo Allah hokku en amin joni non mo Allah jarri bori o biddo mo mobide fi mun do Maryam ko biddo debbo ne laado sallallahu alaihi wasallam be maki si Allah hokkima biddo jiwo ane imo needi l'islam ha o jandi a hokkitirimo e hore l'islam kadi hara ko no Allah subhanahu wa ta'ala e ne laado makko yamiri non
beni wo ana ka ana wa huwa ka hataini fil janna min e makko wano di kolli do di burdi non ko non men burdi roita kander al janna harana subugol be do ko mamu be do ko labe be do ko pita be do ko dalaba be do ko telimile men okkata be do men okkata be harako hombo okkata harako l'islam bi julo jogido jikko mojjo andudo dina l'islam harako do okkata harana yo ardu landa ko onto iuru don wombe woni mawbe ma ene yida mari kaydi si kaydi ni nawno ene yida mari kontra wallahi kontra no way bonde kaydi no way bonugo kono l'islam e jikko mojjo dun no wata bonde ne laado sallallahu alaihi wasallam kam makuno to sonnaajo no jombire biiji nay wodda da jombira mo sabu ngari makko ma dambe makko ma jawdi makko ma dina makko kono ko beyno no yasubo ko yasubo fazfar bi zati din yettu joma dina kan taribat yada wo ahisa yabna mahisa lakara malneda adna malneda ka lakara jonno si goddo ari jami ka makadi iza jaakum man tardawda khuluquhu wa dinu fasawiju si goddo ari jami ka modo himo jogi jikko mojo mo jogi l'islam mojo wo resinemo okkitiremo humanemo dewgal si da mari fere am baba yo jettu tege on kadi watta don kadi inna mi resinirima o li wajhillah wallahi anin soita hada hino do tege on kadi hada on wallitoro yi dun do kadi hara ya wala ni biddo ma on teddugal wallahi stay ko joma jikko jikke andudo l'islam jogido jikko mojo o teddino yi biddo ma on hande kadi si tay aksmu wonoyi hawre lombo yigi hakunde wallahi o yebatamo o jonnitirde hore teddugal kadi si tay ko l'islam hokkuda kono sa okki joni mbabe makko men e nabe duno ko biddo jaajan ko biddo yaayan ko biddo koton ko biddo bappa hara okketedo on falaka wona do e okkede on falaka haray anadi be der ngurna sattu dang der worna bijida si tay ko non falira ko ya negosi habe famondira yo Allah mojina e galdeji di yo non sa wadini dun do ko noni baraji mani wo an enelado sallallahu alaihi wasallam ka aljanna kono di kollido di burdiri non ko non woni ko burdiroito placeji modi be haadari don tum be ni wo kana lahu sitran minan nar on biddo ma debbo don e on bandirawo ma don mo kitirda e hore lawo l'islam e hore lawo pewal fi Allah be wadanoite heedode be wadanoite barriere hakkure ma yite jahannama ngena to ita yite jahannama ko fi wonno ne laado sallallahu alaihi wasallam bay be ari l'islam ari be valorise be joni debbo teddugal valeur arabu be be latino ke avant l'islam hari debbo consideraka ko ko yoton be wala droit de l'homme droit de femme fop ko l'islam joni debbo valeur ko l'islam valorise debbo ko l'islam holli gonno ondo yimbe be wonde ma debbo ledde debbo ko teddintedo ndare l'islam on fewndo be arno fewndo l'islam on arno gonno be tawno ko Allah inno waizal mauudatu suilat bi ayi zambin qutilat bikkoy ubbano koy harahino wuri koy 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 landitike be ina Allah ko fiyonu mawbe amen be waranno men te herabe de wuri ko fiyonu be yettanayno men ko kulol basal e kulol tampere Allah inni wala taqtulu awladakum khasiyata imlaq wata warbi be mom men kulol tampere basal nahnu narzuqukum wa iyyahu ko menen woni ko arsika taw arsika be kadi goddo wawa arsikude hore mudum ar risku bi yadillah arsike on ko juude Allah subhanahu wa ta'ala woni Allah yini ga deftere makko wa fir wa fis samai risbukum kaka kammuga woni arsike modon on wa ma tu adun e kala kon ko foda don kadi ko hewtay mako hebay mako fop ande dum fop ko imorre ka Allah subhanahu wa ta'ala kunno foko do ga woni ko woni o biddo mo Allah jarri formado no ka salon bani adam on surtout ene worbe be haram beeno yeli hebugol biddo gorko hawnaaki biddo ma debbo o nafama buri biddo gorko o nafama biddo debbo on o nafama buri biddo gorko ne laado sallallahu alaihi wasallam be inari sa hebi biddo gorko o wonanoite heedo e yite nge ko be ni ko sa hebi biddo debbo ne imo nawo l'islam aresini mo lawo l'islam be wonanoite heedo hakkune ma e yite jahannama nge torki Allah yo Allah okku en nundo kala jogibe bibbe rewbe ben yo Allah newnambe arsika be be wawa newde bibbe ben hala ko lawo l'islam okkitira be kala hala ko lawo l'islam musi be julbe teddu si Allah non arsiki ma don hewti ndara biddo burdo mojjude tagge fongo dum ko ne laado sallallahu alaihi wasallam dum ko nene fatima nene fatima bibbe makko ko be ko al hasan e al husayn be sikete men ko siwtabe ko na siwtabe soro be do ko ne laado sallallahu alaihi wasallam bembe do ko hombo ko sayyidina aliya kono ko hondu wonno tenge on wobbe no ni ko hurundare kange na afwan hurundare njandi wobbe no ni wo ko diru protection ko sayyidina aliya wadira no ko sibe yade ga jihadiji wobbe ni ko wanare makko ne o jogino ko dum o tengirno telmangi ko tawayno hay hunde ala
kono bay ko hore l'islam hore jikko mojjo ndare zuriya hebi do mi honno ko wiyetedo al hasan e al husayn ne la rasul sallallahu alaihi wasallam maki wo odo al hasan e al husayn o wo minni be ko iube anni be ni wo husayni odo wo ko sayyidu shababi ahli al janna ko kango woni ko ho suka be fop kadi ka der al janna kono ndare ne makko honno mariage o feddirno har na waru goddo mariage ko benta ko mariage ko pompe mako bombe do ara ko fi balle didi balle tati ara ko won codiri ka hore leedi fi onu fi alla alato mba mande suddi do ko wada do barki piji tati bangay e makko gogo on taw o resi e law hara o sontari ko wi'eten ko ida bunnon kadi mariage makko e tenge makko ngari fu hoya hara be sattina nari modi makko ha fejjiti tamun non gadi alla arsika mo zurriya law o dikko law si dido wadi hare sonnaje wala do barki yo alla waddun do jiwbe bebe ya rabbal alamin hare si dun do fejji gami darni roy ta honnum yewtere ande inshallah si tay hara lande hino wodo e ton se wadu ye lande inshallah musibe julbe teddube alla jarri bori en argol wura occident wura europe o jarri bori en ga kadi nemaaji ko tawata konto tako tentini ene bibbe lagine en général bibbe afrique ko tawata hide yiaga piji ene maaji de wawa yiwde fewndo do ka meden leydi lagide si en wakkilike en exploite di nemaaji do en wattay di wawi di wawa de rewir gol allah subhanahu wa taala mi yetta mi se didi ma tati mi darnira do yewtere ande europe do si la fala juulo gol subaka awula tay ngol ko fi bandi hadiya ka meden lagine hay sa fala juulo gol subaka su sta yalto sabu angal ko wiyete kon security do a yettay otoba si a seppu a yaltata do e 2h du matin ma 3h ma 4h hira yahude goddo sakko ma wada ma ko bon dun do ko neema molanaado sa yetti o neema do non a golditiri mo kal islam o waaway wonugol sabu hande ga ko okko e madina misal idabal hande enen jodi do e der alman leydi burni jogagol dole niveau economie e der europe hide wolde fi darnugol juulirde hide luwi dun do ko mi wonno konde nyande wadugol juulirde wona sabu ha juulirde daro e der occident e der europe tentini ka wonden do yimbe tawata be yidano l'islam teyno ha hande be do no yanama ya wadudo baraji ma hino buri do dardo juulirde e der mamlakatul arabiyatu saudiya e der makkatul mukarrama baraji modon wona goto fi honnu an anada woni l'islam yi no keli yo goddo daro do noddina Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah e der oksida e der de leide dum ko jihadi molana ni no jihadi fewni ndi hande na jettugol tun kafa ya soppindiro e wobbe hide mari jihadi ko mawni buri dun non daragol lo inna l'islam wuray do kala ka juldo aroy o fawtato do min kadi mi jetti wonki am e ko mi woni hebde kon fo e tanji anni fo mi sacrifice dun non ko l'islam wuray do fodde mi do wuri mi accay batte kadi hara nyande mi mayi wo l'islam tabitay do wallahi sa wadi dun non bitu ma on haray arrivé ma on e der occident wadi na fawi barki sa hebi goddum ko nattoro ya ka modon wallahi fa biha wa nima sa hebari ando a hebi ko lannata ko few ko luttata ko fop nyande surrobe arti wallahi ko dun do lutti doita so yido joni hande mi do ari do jomi tay taban no prepare no mojjina ha mojji piji di fodo timmi ka hore taban reni yonji buyi wadi yeddonire buyi wadi si dun do wawi latade ben wadube dun non non dogi jawri faldi afi akiti be ngureji munu yetti finance tanji mu finance hakkilaji mu finance jawdi mu ha dun do fo wawi latade yo Allah yobon ko budi mojjude jondi amin ko Allah petto wawi yobude goto wawa o yobude ko waddi on onon ko labbingol anni yon wadiro fi makko hara on yari hay e hunde ko metta tawon e fi Allah si tay anangi gollal fi Allah bulle den de duuday ka lawo ayyoto godde pikkirte sera godde do godde ley kono ko ya innu bitta ngon ko pellet mi hewto yeey to ka terminis pellet mi hewto yeey to termination ko ya dogge hore dun do hañande Allah jettituma hara e hebi ko ko luttata kon ko nafata kon musibe julbe teddube ka wonden do hande ko finansata do mbuduma no buri ko finansata fi diplex molana do ka meden lagine do bimbe kiki de jemma yawruma anata e wona do ha leer mo falle no goddo inata yalte do ko enen jey ko enen innori amma sa yimi ga darni ga suudu sa yeega men ga darnaare suudu labandu be inna o barkani onebo yi era fop han joni no ko mo darni ko hay wombe ga do darni buri ndudo
sa yeyi adarni laban wara fapo wala fi mayro be hulbina maga sa wali do gadi bandi arante jam yoni sitay ko kanu dunu be na bar ko yari sa walo e mayro anti gara da hersi sitay ndu laba makadi fonu hani fala won gol e mayro be hulbina maka be na he do joni kura no wodi ndiyan no wodi kuru ferme nari diplex sifa mayro ala quartier on do fap be na he ala do ne ko watta hakili yaw ka bappa ma to ma yara to be yabe biso ya ma do nge samuru rantre couche hu fi ya sudo kadi asusta walde ka sudo kadi jawdi ma ni nafi wallahi summa wallahi dina farib alla walla ma tuhara no dabbe do dalino wara yido laabi sina do hare perdi wadi hare perdi wadi gogo wa perdi tam ma o jawdi ni hebuda ni hina laabuli ndi darno ya ma kadi naftor tani kadi asusta jettugol be ngure ma do bibbe ma be nguma yahon walon don kay wadon vacances don kay hare da huli kadi wata be arbe wara ma jemma hare na fari yono nginne fi sabilillah do dare fe on do lakere no wori no yufande en hino jaldi piji ne fowdo timmido an yobay do facture ji do fi kuran e fi ndiyan do e fi loye do di baraji do nyande be jettuma do be rapuma be wattuma do nder kesuwal ko di mbudi di wallinta do ko di yennyanay ma kesuwal ngal ko di mbudi di wonda wadde o nokku do ko di jalbinanay ma gabro ko di mbudi di wonda wadde ka fi alla do ko di tabintino yeyma hande gadi ka lande gabro sibero ilanda gol man rabbuka ko mboni jomima ajaboto man nabiyuka ko woni annabaju ma ajaboto ma dinuka ko woni dina maka ajaboto ma kitabuka ko woni deftere ma nan ajaboto ma giblatuka ko ndo fewta en da jula dum fa wawa jabaade fi on wadi rino fi alla a wurino fi modum kati kono sey mbudi fopdi fi bama do si inna ma fi sabilillah fi sudu alla nu ko bode hoy ko 5 euro 10 euro yettata wada si be noddi do joni be ni bon a masombe be hanki be arado sabu njare lanni kono a nodday do kala nabay be mbudi nabana don 10 million 20 million ha jango ara yi dim nabadi dim mbudi a wadi di fi ko yie kono wada nari di a fi alla ko ko wadda do yo julbe alla be mobondir do wona sabu be mobondiri do wallahi si alla yo yima dun don ayne jaga ko ko darni da ciudi so da parcel ji hectare ji kamen fof ayne no jaga be wada do fi sudu alla do ne laado sallallahu alaihi wasallam baybe nawni nawnaare ne be wonno be faati e mudun ne balde sappo didi de gande ari be naw be landi nene aisha be ni ene aisha ndara ni en ka der compte men ton ko jelu marden ton nene aisha ni hande ko marden suudu e yasi ko dinar juji yetati wi dinar ton no gasa plus ou moins do fe on do ko 4 a 5 euros aradi dodi ha tay ko nawni ka compte burdo mojjude tagge fo ngom fop mo alla buri yidde on tawata kala natu yeedo aljanna ko be iwte ta baawo makko tay ko 5 euro valede duuni ka compte makko kono ne laara sallallahu alaihi wasallam maaki wo jettu mbudi ya ittaade sadaka jonnaade miskin be alla be mi yida tawoy gol alla hara 5 euro fappu hino ka der compte a miskin be alla be hino wela sen hasibi dun do en jetti en wadi de yowtere do e hore men en andi pellet ko ne laado faala ko go mojjere jango kambe be hebi garanti kodo hibe huliri ni enen en mara garanti hiden faala aljanna est ce que en jettay buudi men di marin ka compte ji meden hara de julede no haton jini wallahi en warata so jetti joni decision onon do pet innon bon suudu alla non do mi jetti ko mi mari ko fo mi wadani alla wallahi onon do darna julirde do wara o waari faabo nyande ne laara sallallahu alaihi wasallam nodduno be ni bon hiden fokkidi khazwa khazwa to tabuk gere urdo do e sattude gereji di fap tayno haton jini e yimbe no haton jini e financement ne laara sallallahu alaihi wasallam ko non inno sahabaabe ko mo financeata o guerre do wala hul janna hara joddi mo ko al janna be ni on fomo do mo be yow adduya ko mari ko mo be yow adduya ko faala wada ngol kon dina alla kan sayyidna umar ne nyande o yaltidino e decision ferme o inni hande hay goto e sahabaabe wa wala burgol hande hande hay abubakar min tigi mi buray wako wada few o yeyi o moobi kala ko o mari kon fop sayyidna umar o wadi pecce didi o yi nde feccere do mi wada ni alla e nelaado makko nde feccere do mi acce ni be ngure ande nga suuduga o rondi feccere ne waddi ka nelaado sallallahu alaihi wasallam o ari o hewti o tayi sahaba bu hewti o nayi o tayi hewtube wo arbe baawo makko wo fop kanko buri kono abubakar arari taw tayi parce que mo mari dut mola kono abubakar addoita sayyidna abubakar radiyallahu anhu o yeyi o moobi kala ko tawata himo mari jawdi nder e yasi hay buroy didi hay laybirde den hay bingaaje fop o moobi o jetti o rondini beenguli makko e bibbe mabbe e gollobe makko o yini jette fop na bo ngane laado Allah sallallahu alaihi wasallam beenimo be ko wadi do ko aljanna wodari hay hunen faala ka sina aljanna
Nelaado sallallahu alaihi wasallam hayno yi Abubakar e fami mum on fappu hino ar be ndari be tay hay kuyer hoy nyaamir koy hay fittirde din fappu Abubakar andi addi hakke ko ngaldi ni Nelaado sallallahu alaihi wasallam be ni ya Aba Bakrin ko ya Abubakar maza abqaita li ahlik ko dun accianda ton be ngure mane parce que mi yari hay hunde ko mankino fappu hino do sayyidina Abubakar ko dun be maki wo abqaitu lahumullah wa rasula mi accani be ton Allah ni laado makko handa bay tungo aljanna wona dabbaade hino do sayyidna umar ndari tay hari o wakili ko do tay pelleta Abubakar do borim ko ila ndenyande o inni min enen ido en podo nirta ila yawmil qiyama kida buri men men foppu amen hande kadi runne laado sallallahu alaihi wasallam valorise no Abubakar yeso sahababe men yewtere luttaynde ila yawmil qiyama ka khutba mabbe sakkitido be inni onon do foppe sappi sahababe kala ko andu don wadani la min Muhammad on wadani l'islam me wawi yo yobitoyde sina mo abu me wawi yo yobitude sina Abubakar odo odo joddi makko ni men acci ka Allah yo Allah on yobitu odo wi'ati Abubakar ni siddiq dum do be wadanno Allah nelaado maki sallallahu alaihi wasallam si Allah nelaado makko on feddi annaba be fop feddi enu labbe ala mojjure hore tagi fango fop buri Abubakar ni siddiq kono hande honto be on ko honno be dabbuno ko aljanna himo tawa e sappo aran be ben weltinirabe natay aljanna tawa tahino huwa yo Allah hodindino en enen e makko yo Allah newnan en kali wawgol wadugol gollal e sifa golle kanko kadi de waduno den musibe yulbe teddube aljanna on himo weli hebude himo metti hebude wonde go a janga goddo men sa wadi dun do hebay dun do hi ko no woneri ena ko non sa wadi dun do kadi a yahay to kadi kono ko be jette ko anfaqu bi amwalihim wa anfusihim ko wonkiji madin e jawdi madin kadi o nangani do gollal tawata ko gollal al ko waddi on do ko labbingol anniye on yetton decision ko wonno wadirde ko fi Allah nafi yon ardo si gollal gal gasi jango inama ko non fuddino be falaka o yitugol ga inno menen ko men wadanno ko diina Allah ka marso nafi yomi wonu imam nafi yomi wonu president nafi yomi wonu directeur nafi yomi wonu janno bit an on fandunde annen hari ko yo suudu Allah hebo onon ko wawdo wiude ko mi wonta imam mi julnata ko wawdo wiide mi wonta president ko wawdo wiide mi wonta directeur julirde ne kono waata wiude Allah yobata lam baraji ko mi golle ko sa jetti ndin joddi don wallahi ataw yani ka gaburba taw yani kali lakara mi darnira yewtere ande buy e meden do harayno jogi cuhoy seeda ka meden lagine kun laba ma kun fani si hewti ga gollugol a soodo e burwetiji ka wadirta don siman soodo ya potiji ka pentiro watte don addo ya ka ledde de securite kon miran koy korohoy si koy don hebaaki alaka jindirata pentiron maka jibata siman on fi darnu gongo nyande yi ha gayno da darnu gongo pentuda ha moji karola fop ha gasi ko mboy men jabata koy burweti he korohoy don e koko pentirano ka der salon mudo on jabay ay hewta min yidu non nabe dun ka yasi to wobe de laje fop mi okiyo hay ka der kuru be jabata wona na fere ka salon onon fuddi be ben ko non woni da koy burweti hoy ono fuddi ne ko non wona koy pani hoy korohoy nyande yeyi ha gasi fewo equipare do ina bom menen ko dum marsa do ben ko men marsa do be yeggitana fuddi be ben kono wata Allah yejjitango amin mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah hollen timmode nokko amin mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala mo be mo ko woni dogude do kene e gondo fino suudu Allah ndu latoro ya Allah yobiron aljanna amin mi toriki Allah si tay menen men andi tanari mo wadirdo sabu mudon yo Allah andi tango amin ko Allah mari joddi yo Allah yobon ko buri moddude joddi hara ko natal aljanna amin mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala ko newinda fiyo nokku waaw latade newo few yo Allah hon addu amin kala ko sakkoto dun do yo Allah hon potti yo Allah mo bindim berde modon non e hore ko yidi o yarli o feppindi na o fino nokko wawete sojerede yo Allah okkoron ka yaaji buri do yo Allah okkoron kadi jawdi laabudi duududi dagidi ko finansum fi Allah wondude kala nokkede gari ka nanga haray si tay mi yowti ga ko satte goddo haray yo yafo si woli ga ko wonde sawaba haray ko imode Allah subhanahu wa ta'ala haray mi jonna do Sheikh Fadil inshallah ko wadata ligi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Elsa do jarama jarama sina do ko weltare weltare welo welo be ala ko me wala taali do ala ko me wala taali o gandi do men karam ko be si yewti aray ko me tibbi ni barke hore ko yewti do ko aray do ko me wiata tur me welta ni kew ono bangora ko be hen la belgi kon do ono kaabo ko be belgi ne men welta ni o
On vient de là, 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 on